bandiraɓe aduna ko dilli fof wonko dillini ɗum ɓuuri ɗum doole nolitaki asman ko ɓuuri cuurki so yi cuurki jeygo sakki less bandiraɓe holko kewi ko jaam ceerno Nourou Ba ganda joɗɗo gandal gandaɗo e nder leydi Sénégal kono ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko andude e nder aduna ma mo holko dañata walla holko dañatma yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko kayitaji jaaha caggal leydi walla garta ɗum kadi ko ceerno Nourou Ba yaawi hen an mo ganduɗa yeehi ha joom suudu ma nana yawama ina wima wone gueɗe yaawi hen ko ceerno Nourou Ba ko mum ko wona kecce aduna foof nana haala mum ceerno Nourou Ba ka jiɗɗo debbo walla an ka jiɗɗo gorko yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko nanede aduna o yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko udditade yaawi hen ko ceerno Nourou Ba sa yiiɗi ɗum hebde holno mbatta ko 77 403 33 33 koɗo cité Djily Mbaye ko ɗon o tawate ceerno Nourou Ba ko mum ko kecci ngala hen bandiraɓe fulɓe bandiraɓe aduna ko ceerno Nourou Ba ko yiya ko hen ka yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa ko nototoɓe mum koye balɗe tati o rokkatma woni e sohlaji ɗum noon ko ceerno Nourou Ba ko minen kala min jaaɓi ɗum onon bandiraɓe kala periɗo amen toon yo wi amen hayyo e bandam emini toon to ceerno Nourou Ba. onon kam bandane ha gimɓe joga ha wattana on nesota bottani ɓe gotto bottare ndi de ɓendi kono potten ko ceerno Modou e Djiby haɓe gara ceerno Modou e Djiby jagga bottaram ha o ebbide jooɗi aɓe longue ɓe naggat bottare ndi saabu andi won hay goto nawanɓe bottare vraiment taade mbiɗa o toɓe nawane kay il faut yimɓe paɗe ɓe an kay fatɓe seeɗa tan fal yimɓe paɗa e galle o noon ɗo dépasse ko min anani konngol ko min désolé à partir de aujourd'hui midi pile repas pile anani ko min jeeyi gallam wona Djiby jeeya galle o ceerno Modou jeeya galle ummo itto e bottani ɗi men gotto ana fattaɓe seeɗa tan binte accude ɓiɗa haalade fawa hen konngol angene eya ummo addo e bottani pourquoi pas mi totta dépasse am Djiby nden o huyɓe ne heɓata koye beddaji galle fof mo wirti e wocce signe sow wode ar midi so yoni ƴeeɗa ar wotto client en wona goto keɓaɗa koye galle wocce galle mbirɗa ɗum wocce goɗɗo fu andu bottani ndi anara faɗa mbiya yimɓe gaddu bottare wona ɗum haalte kadi haala client ɓe yo bottade am gottoɗen jaha Djiby hande ñawi ceerno Modou arata mino makko eyi o ar ɗo henne debbo tokoso rugi te joɗɗe omo gaƴodira e rugi e omo yarodira e mon ɗum jaɓani jaɓani mbimon aca a haalnimo gonga de a haalnimo gonga kay randi ko min an a ɓuurani wonde kilifa an ceerno Modou ƴetta debbam tokos no tappodira e muɗum ni hakkude debbo e gorko ɗum no foti wonde an wat ɗum ndiya sa waɗi ɗum wallahi a haalnimo gonga umo ɗon mbiɗa ɗo e haalandimo longue o woni sehil ma o haalnimo gonga ceerno Modou ñande no mbaɗɗama ɗo ene wonde fof ko softe yoɗani haydara te an ceerno Modou ko neɗɗo ma so woni neɗɗam no ƴewama ha gaƴodirde joom suudu ma tokos sinno ko mawɗo boom e sinno ko binde o boom ala base no muño kono debbam tokos an ɗo sarenaki an ata to gortoɗo bangse an a hulani ala a hulani ala ɗum woni danger o ɗum woni danger o reste tranquille laisse tomber
Oh, aɗa wawi gañude de mo ala parole no muño kono oya laisse tomber ko seerndi oye ko seerndi mi ay tan seeɗa kono wona ko ɗum ɗo kadi renndinten ha ko seerndi mi mata wona minediɗo fof pote ma ɗo ene nder ɓernde ma he binde onon ɗuɗo fof pote am kono o ko cukalel wawi munde mawɗo wawi munde ko cukalel wawi munde fof anani on jara sake ɗum ɗon min kalɗi ko goon wode eyyi so yiɗi ko kalla so ko yiɗi kono minta regarde bottani